Ndiyam to ala laɓal ala ɗon kadi cellal ala ɗon kadi hay diine ma wawa cellude gaga ala ndiyam min guuri ko guuraɗam musɗam par ce que minen rewɓe ɓe minen ɓuuri tampude ndiyam ɗam min jahat gaabi jagga poti ma so wiyama bonji ala ndiyam wonko hakkille haalata kadi hakkille jaɓata ngati min jahat min gasto komin rew min gadda gaabi min gadda hen ndiyam min jaha so min jeehi min gasti min ƴooga kadi komin ƴogata ko ma won hakke kiloji 5 ndono ɗappana ma walla nawa bidouŋaji ɗiɗo kandiji min jii ndiyam laaɓɗam ne jare kono minen min jarata ko ndiyam bonɗam bonji ala ndiyam ala laaɓɗam ɓe ngala ndiyam ɓe ngala hay laaɓɗam ɗam eyyi joni kay minen hay mo yaani bonji nani bonji ala ndiyam ala laaɓɗam wallahi bonji ala ndiyam onen kay koye caɗele tan min goni ndiyam ala ɗo ndungu ko caɗele seedu ko caɗele koye kata tan min goni koye bidouŋaji amen tan min goni amin ƴogoya subaka ko caɗele kikiɗe ko caɗele min ñallata e galle min kirta e galle koye tampere tan min goni minen min ngala ndiyam bo idi fof taw ko hivernage taw ko ndungu ndiyam ene immoto koye dow sengueji he min cakkinat sengueji min jara hen taw ko ndungu so yiya ndungu silti amin jogui cangol mangol ngol woni limite hakkude région de oriental e région de Fulof joni noon min jahata e nder ceenal he rewɓe gasa jogui ko wayno korloɗe mumen gasira ha heeɓa ndiyam ɓe ƴooga ɓe gadda ɓe mbaɗa e looɗe koye ɗum ɓe guuri boyli ɗi kadi heewani boyli tati min jogui ma boyli ɗi waɗi hen ndiyam ko wotu ko heddi ko ɓulli gasete to nayi ɗi jarata ɗo yimɓe jaaha kono foti hen 2 kilo 1 kilo jaaha gadda ndiyam mbaɗa e bidouŋaji amma wona ɗum wawtoto ɓe cooda bidon 100 francs en waɗi funti funore wona forage ko funti funore par ce que publicité ɓe mbaɗi min sa naate saɗa ara joni a soyni wuuro ngo aɗa yiiye ɗo henne séto so neɗɗo yi séto wiyata ko ndiyam nayi wuuro kono séto o ko asa ɗo hande bankani duuɓi 7 ko waɗa ɗo e leydi so miiji tan ko 2019 ko monsieur le maire sorta woni Alassane Mbaye Thiam on sa bonji luuki ala ndiyam comme no guurɗe fof luukiri ni joɗani laamu wonno haala heewiri tan laamu ngu il faut ngu ƴeewa solution ngu porfita hunde dal pour haqqillaji yimɓe ɗi lelo oɗon sato nande adda ko maha tan woni ɗo sato sempo ɗum kam mata ko publicité tan gati maha ɗon to maha ɗo asa forage kam cikkanmi ko adi ko ene mahe aset ha gasa fuɗɗo mahede kono noon ɓe gaddu ɓe mahi asaka nen ɗon hippi ɗum noon ko guila e maire jaltuɗo o wi min ma wallu min e château o wi bonji o addu hunde kanko addu hunde e min so tawi min gaddi hunde kanko no addi hunde o waɗi complété pour o wawa mahande min château joni noon château o wi komo waɗa débarragé woni force uji nan ɗo pompe pour o wawa jokkodirde caggal nde jokkodiri noon ɓe ƴeewi ɓe mbi en heewi ndiyam so heewi ndiyam noon ne wawi saru wuuro ngo fof ndiyam joni noon min jaade makko ɗum londe maha joni noon ɓe mbi joni ma profitoy maayo jildena hande ko ɗo ɓe goni taw d' abord yanay nokku laamu ngu ari yi ala fof mo yiyani kono noon sato ala firti kono dari tan ɓeyi tan ko tampere ko filmicité tan ora so ko maka ɗo tan kono asaka ko maire aɓe min gullitino on saaha koye politique wona maire o addi forage o maki ɗum ɗo kono forage o to woni ɗo asaka andi on kam ala ko nefi hay tiwoji pour nanne wuuro nannaka beddaji noon foof on saaha nan asama pour waɗe par tiwo finalement hunde dari jokkaki o ƴeewi noon finalement o wi wonde o tawi wiya nokku ala ndiyam nokku guilo debbi ɓe ganduno ala ndiyam wona kono noon ɓe mbaɗi feere mabɓe ɓe mahi debbo yeehi ƴogoyi gaabi to omo wadde hen aɗa debbo hunde ne muusa ɗum yahan ene wadde hen ene ƴogoy to o yeehi gartiɗo fiimu o jibine weedu min jii ɗum caɗele ndiyam min jii kadi debbo ƴogde saabu ndiyam bonɗam ɗam jibina ɓiɗɗo o sellani yahan wiiya koma oppira mbaɗa hen kalis kew taw ka miskino ɗum min jiiya caɗele ɗe eyyi no min guurdi tan minen kono cikkumi guila asli o no tawrani min ngala woydu min ngala forage min ngala robinet eyyi mataw min jogui ɗo cangol tan e wiyete jorol ko toon asete asama noon waɗe ɓulli ko hen tan min jarata kadi aussi nayyi ɗi ko hen jarata des fois noon oɗo saaha ko gaabi wiyete gaabi ɗi gasete cangol he gabuɗa fodde 1 métre walla 2 métre ko ɗum ƴogata ɗum gatirta wuuro eyyi ndiyam kam banggue ndiyam amin manka ɗum so wona ndiyam ndungu eyyi ndiyam ceeɗu kam amin manka eyyi so wona gaabi ɗi jeeton eɓe gaaboɗi
walla so yehi ha ceeɗu wuli sukaɓe gasa ɓulli eyyi ko ɗum tan woodi laaɓde kam ɗam laaɓani eyyi gati hippota eyyi ndiyam noon ɗam hippaki ɗam kam ala garanti eyyi ko aadaji guila ko ɓooyi tan ko ɗum min gone mum eyyi wa amma laamu ngu noon ɓe gasi ɗo forage uji eyyi forage uji gandaɗi ɗi kono wona saroji kam eyyi banggue saru ndiyam kam min ngala kono yona min cuwa taw heeɓ asama noon eyyi wuuro no wiye Muderi hakkude mun e amen ne wawi wonde kiloji 14 en no ɓe mbiri eyyi kono ko toon tan kam ndiyam ɗam woni arani taw min cohli noon ballal kala bawɗo wallude min tugge persida ha heeɓi less so ndungu ari joni min gaɓoto min gafto min korsa min jara ha joni ne ko noon kadi so ceeɗo ari joni hayɗo joni to kalaten ɗo hay bidongaji nan ko gawde min ƴogoyta gawde no wawi wonde kiloji 3 ha kiloji 4 bidon nogas aɗa yiiɗa sagginde bottari jomum yaha toon wiya ronki dañde ndiyam arta ƴeewa kadi peehe no mbaɗirɗa taw won joguiɗo ñamloɗa sa ƴogoyi kadi gadda joɓa ɗum andi ɗen caɗele noon koko ndumi tan eyyi banggue caɗele rewɓe eyyi caɗele mabɓe to banggue ndiyam ne keewi gati ko boyli ko ɓoggi ɓe cafirta eyyi ɓoggi ɗi cafirɗi woyni ɗo ne wawi wonde hedde mana métre uji 100 walla 90 eyyi ɗum noon neɗɗo fodde ɗum tawa kadi ko debbo cowiɗo walla debbo mo harani cellal walla mo harani ni to banggue ñamande eyyi ɗum kam ko caɗele mumen kadi wona a yeehi tan a heeɓi eyyi gati wuuro ngo ne waɗi fodde 100 galle walla ko ɓuuri ɗum eyyi woyni ɗune ɗo hande ko wotour tan woni ɗo moƴƴuru eyyi keddiɗi ɗi gasama kono keeɓani ndiyam kadi ko mbaɗi ko heewani eyyi so wona ɓulli ɗi ne hakkude ɗum e wuuro ngo ene wawi wonoyde fodde kilo e pawɗo eyyi ko ɗum toon kadi ɓe jahata sa yeehi kadi arti hen laabi ɗi tawaɗa tampi eyyi wawa yonde yimɓe kam koma sartaji janta hen nde ndiyam ɗam fuɗɗo saɓorde kam kono caɗele ndiyam ɗam kam ne yaajani bonji ne yaajani lowre kadi wona bonji tan ɓuura men ɗe foof noon mbayi min keɓori ndiyam ko cangol amen toon min jahata ko weedu min ñaɗa ndiyam weedu ɗam min gadda min ciiwa min jara so tawi ko ceeɗu ko sukaɓe men nawata gasirde mumen jaaha gasoya mbaɗa ɓulli min ƴooga ndiyam ɗam min mbaɗa e sartaji min pawa hen min gadda ka minen kay caɗele ndiyam ala fof komin jiyani hen min mbaɗi hay ndiyam weedu ɗam min taƴi min mbaɗi yarle hen hamin ciiwa pour ɗam wawa lerde seeɗa min mbaɗir hen atuji amen mbaɗir hen kosemeji amen caɗele fof min jii e bonjiwali min gullitima comité ji ɗi comité rural o fof min gullitima ɗum min gullitima mawɓe wonɓe caggal leydi ɓe min gullitima sukaɓe won fraice ɓe bojji amen kay ala to keddini minen ala fof to min jahadi min donima bidongaji amen min mbaɗi manifestation ala fof komin mbaɗani ɗum kono minen ha hande caɗele amen min donki on fof min donki on koye caɗele tan min goni ha joni min donki yo natto